Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Tindinore ne garden hande en tindinay ɗum dede ko larani lawol ngol a tokkata hefta to goɗɗo bloki ma ha WhatsApp. Yake fere taw aɗo yewtida be goɗɗo ha WhatsApp se o blokuma warta a wara a yerɓanamo message sam a yiya ɗum yahata a anda o blokima bo. Yawa se a tammo ko wayru connectugo e ko nandi be majum bo a anda o blokuma. Ɗuɗɓe nder moɗo feƴƴinanimi jamol may ɗo ɓeɗo mbiya ɓeɗo seka ɗon yimɓe feere ɓe gewtitita bloki ɓe gal WhatsApp amma ɓe anda ɓe lawol ngol ɓe tokkata ɓe kefta ɓe tabbitina goɗɗo to bloki ɓe. E nandi ha ko salino min gaɗino vidéo min tindini lawol ngol a tokkata bloka goɗɗo ha WhatsApp to ɗon gewtida be mako ko oɗo damuma ko ayiɗa resifa message mako a wawan a bloka mo warta ko da o yerɓanima message ɗum warata. To ɗuɗɓe nder moɗo feƴƴinanimi jamde e noy to goɗɗo bloki ɗum bo yiɗi hefta goɗɗo bloki ɗum no blokayi ɗum no watta hefta to e sintininore ma ɗo min gari ha min tindinen hande kamma ɗo min ɗottoro useni moy fof habda lara vidéo ma ɗo diga arande ha yo gara gare heɓa fama dede no ɗum warate ngam ɗuɗɓe nder moɗon ko nde min ɗo sinka amma ɗum ɗalata wadugo bo a tawa min gaɗa vidéo goɗɗo to fuɗɗi larugo ngol o tawi na ɗum hunde nde o meɗi yidugo be probléme mai ni se a tawa o wurto o larata ɗum se daga ɓawo to fototiri probléme mai tawi mo ni wakkati ma on o lortoto o wiya o wolwanami min ɗaɓɓita min gerɓanamo vidéo mai ɗo to se a tawa ɗum saɗani en ngam mai ɗo to ha min kabdi min gaɗi vidéo banni onon bo kabde ndaare ngam to a lari ɗo ni ɗum andal to a andi ɗum ɗum ɗon nder hoore maɗa haala timmi ñande ɓe yiidi ɓe isin saɗirma mai ɗo to a wari a waɗanay ɗum hoore maɗa tan wala ko yaluma be saɗirma feere. Ɗuɗɓe nder moɗo yake feere ɗon bolwana ko larani haala connexion larugo vidéo ji mai ɗo kabde noon mai en ballidiran minon bo min ɗo kabda min gaɗa connexion man min gaɗana en vidéo ji man ɗo kabde onon bo non mai ɗo ndaareni to ha ɗum hunde on nafoode ni tan min pamani on sakiraɓe ngam mai ɗo tan millon be surutu en dille nder vidéo mai ɗo giyen dede no ka tammi salorago amma hedde ko man ɗo ko larani haala jami meɗen ɗi sakafa taw jami meɗen ɗi sakafa ɗi mbiɗen jameten ɗiɗo portana ɗuɗɓe nder moɗon amma miɗo matina jawabu jamol ngol mi ƴamno en mino en hande nako jango hani min répondre message man ɗo mi matinino en hande on mi tan mi waddango en jawabu man ɗo miɗo matina mi tan mi waddango en jawabu man ha feere mi tan mi waɗugo vidéo majum musamman mais hedde ko man ɗo vidéo ngol hande kam miɗin jaabo jawabu magol. Yawwa mi tan min pamani am sakiraɓe mi tan mi waddonoygo en jawabu ƴamol ngol ɗa e kam ha ɓawo. Yawwa ƴamol ngol mi ƴamata en hande miɗo ƴama en département ji noye lesdi Cameroun mari. Département ji noye lesdi Cameroun mari hakkunde limgal limleɗe tati ɗe mi waddani en. Arande man ɗo 48 département, deuxiéme man bo 58 département, troisiéme man bo 68 département. Kanjum miɗon keftanami département ji noye lesdi Cameroun mari 48 na malla 58 malla 68. Yawwa ɗo mi yiɗi on bindanami les babal commentary on keftana en dede nombre département ji lesdi Cameroun to aɗo andi ma windu to a anda bo habdu fonduyugo a heftanna to nangino dole sey to a hefti lesdi Cameroun département ji noye mari ɗum hunde on dede tilimnade hande kala mo fuma anda musamman ma ɓiɓɓe lesdi Cameroun kamma ɗo mi tan mi hokkugo jawabu dattiɗum laɓɗum ma bo mi wiya jawabu lattinum sahi ha ragare vidéo wol man ɗo ngam mai ɗo en dille tindinen dede lawol ngol a tokkata hefta to goɗɗo blokima ha WhatsApp. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fuu tan guejjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi boɗeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa ton memi dow maji on daari alama kungel feere wari banta alama lenguru se on mema dow magel banni ɓawa ton memi dow magel on daari ko garti han konta toon se gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fuu on daragol ɓe koyɗum nonnoon tan guejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo mai ɗo ngol fottani on tan guejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gada waddonogon vidéo ji tilimɗi nonnoon miɗo toro on tan guejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partager ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Yawwa sakiraɓe arande man oni to en gaɗi en nasta ha nder WhatsApp meɗen ha en tindina tindinore mai ɗo ɓawto mi nasti nder WhatsApp man banni exemple en gaɗe nda ɗo ɗum numéro Salih Hassan nda numéro Salih Hassan to min o bloki yam jotta on laari o bloka yam mi wawan mi yewtida be mako mi yerɓanamo message o yerɓanam message min gewtida kuje ɗiɗi on watta to goɗɗo blokima a hefta o blokima arande man ɓawa a yerɓanimo message ji a yi o yiyata message ji mai ɗo holle o connectayi ɗo sam ɗiɗaɓol mai to ha goɗɗo blokima a yiyan photo profile mako nda photo profile Salih Hassan mi tan mi on dari nda photo mako nda photo profile mako mi tan mi on dari nda ɗum to an a tawa photo man wala wartan photo man ɗum ittake ɗum wala sam a tawata to ɗo ɗon nder hujjawol gotol ngol hollatama keyogo
wani do bloquima jotta to mi wari mi tawi photo profile Salih Hassan do wala ni mi sekan ke to kila bloquima sakko to mi yerbani mo message mi yi o laara dum o connecta ma sam deuxième des choses c'est à dire to lesdo hadde ko man to nasti do numéro mako banni na laade nasti do numéro mako banni do a warana mema do inde mako man do bawta memi do inde mako na do wangina ni mala photo profile en bi en gadwa tawi photo profile wara c'est à dire to lesdo nda bindi di nda di ha mi warani en alama do mi tammi alari kuje do ami lodo man nen alamajum boddum e bandaro alari di bindi burna fu himbe do bindadi de ta kuje do mabbe de astuk mabbe to a tawi bindi do to di ngodi sabe di ko bloquay ma mais to a tawi bindi do di ngala andu kuje do dum blokama ayimo fu be no windata sa de pango tawan windi dum inde mudu e ko nandi be majum alaari banda Salih Hassan banda hanko de ko windi je mako en of the Legend Technology channel in northern Nigeria kanjum on o windi sa depende mo fu je windi no windi je mudum to Salih Hassan bloki am ni to mi wari do mi tawata bindi ma mi tawa bindi ma di majjidi di ngala sam alaari ko windi di nda ko windi di me do le 16 septembre on o windi bindi ma do wadi di e ko nandi be majum to mi wari mi tawi bindi do di ngala mi wari mi tawi photo profile mako wala nde mi yerwana message o yiyata dum holla mi connecta e sabi dike bloki am gam may do to yidi ha fama e bo numéro ha fere ha a yerbitana mo message WhatsApp o fere wa don a yi'an a faman ke o na a yerbana mo message to yidi ta yerbamo hebu ha WhatsApp fere numéro fere a wada numéro mako to dum waddani ma be profile ni a tabbitina ke o sabi dike o bloki non numéro ha mada ka may kam mi tammi on pami toon non de lawol pamarol ma gottini wade famarde nda heftata to goddo bloki ma ha WhatsApp gam may do on jarama sakirabe dede ko larani jawabu jamol gol pe inden en jami département ji lesdi Cameroun nombre maji di noy en bi arande ma 48 deuxième bo 58 troisième bo 68 jawabu latti dum labdu ma bo me jawabu latti dum sahihi dum 58 Cameroun do mari département 58 département mi tammi on paami dum dede hunde on hoynde ne dudbe nder meden mi do andi dede be windu be 58 ma on kefti be windu be 48 ko 68 bo mi do martina on kefta ngam ay don jarama dede ko larani ala jawabu jamol gol mi wi no on mi jamno on nyande bo ha wakkati dume hani ngaren ko jawabu jami di jamete maydo ha video ngol hande na ha video ngol jango mi do martina dudbe nder modo ngadi commentary ji amma mi tammi wadu ko video musamman do majum holla on da commentary ji ni gaddon may nda himbe wiibe hande gidi nda nombre mabbe ben wiibe sey jango bo nda nombre mabbe en dare be buri dudugo dede ben burbe dudugo fu dede en sufta je mabbe may do naftiran e mi do martina bo ta dum suna goddo ko dum mettinana goddo bernde ngam o sufti exemple o sufti o wi jango no yidi nene ngari en tawi suftube hande buri dudugo ma bo sufti hande en tawi suftube jango buri dudugo ta dum nawa goddo en ngari non me tan ke o heba dum en pama noy buri dum hani ngari dum pat meden dum pat dum kugal gotal dum eren may kuula tangal mi tammi kanawata ko mojo dum nder modon bomboloni mi bimi hande on de mi wino mi hokkita résultat man do e no résultat man hokkita ka jotta mi do martina on don so ngorla fere se dawadi mi tawi bo ha mi hokkita dum der video lo dum duran dalila me do mi wi bawo video lo ni mi tammi wadugo video musamman do majum waaw mi publier ngol ko hande kikide man ko yahugo jango fajira on tammi larugo video may do de nombre ben softube en ko ka résultat man hande e ben hokku résultat de jawabu kadi mi wigo je jamol may hande e ben wibe se jango en jebe buri dudugo de ben burbe dudugo fu en tammi naftirgo be ko be sufti man do ni tammi on pamane sakirabe ngam may don jarama dum terrawo modon Adamu Haruna wassalamu alaikum